Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe hettiiɓe amtuɓe yeɓde Ayaawo Habrirde Piindi TV, ɓiɓɓe fulɓe ɓe funnaange, hirnaange, rewo e worgo, ɓiɓɓe mbimi wonki renndo, rennduɓe miijo e feere, kono ko waɗduɓe junngo e faandu. Yeewtere men wiyeteende Hol mbo woni aan, tawa ko tonngoode 46. Arti kadi tawa ko e mbaadi kuuɓtodinndi, kono en calminii halifaaɓe diine e halifaaɓe aada. Ardiiɓe en e galle he, tuggude o mo ngannduɗaa ko Baaba Abou Samba Diop, Daouda Moussa Malal Baydi Moussa, ko noon haa yetti kadi waɗooɓe feere haa njeeɗen, woni o mo ngannduɗaa ko Samba Diop, toon to karallaagal wondude Serigne Mansour walla mbiyaa Thiat Walo. Yeewtere Holi aan ina bismi gooto e sukaaɓe, suko ɗo batte duuɓi, kono ko mawɗo ɗo batte hakkille, sabu so suko waawi waɗde haa mawɓe njiya, sukaaɓe njiya, kadi so njii kadi ne mbeltoto, oon o wiyetee ko mawɗo, oon woni o mo ngannduɗaa ko Safraay. Ɗo e ndeen noon, ma en nganndu holi kanko, kono emba jeyaa e reedu Footo, wuro wiyeteengo Orkaƴere. Orkaƴere, so en mbii noon, ne wiyee Birom Digi, walla wiyee Jamɗe Solo Njaay, walla wiyee Daara Koli, walla wiyee Gilleeji Birom, ko oon woni koɗo men. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Ba Mody. Mi salminiima no feewi, mi salminii denndaangal téléspectateur mbo Piindi TV, gila e joom, mawɗo galle haa fayan ma employé, technicien de surface uji, kono fof on calminaama. Voilà, no mbiɗa ni ko Safaraay. Kañum woni ɗoon hannde, huccitde ma, Ɗum noon mbeɗa anndi weeɓataa, weeɓataa, sabu koɗo men o ko mo ngannduɗaa ko o waɗi kam duuɓi jonɗi e nder yimde. Mbele emin mbaawi anndude hol gonɗo Safraay? Safraay innde nde ko wonaa ma taw innde nde baaba wari ngaari walla wari nagge. Ok. Mais ma taw innde joltunde, innde ma nde ngannduɗaa ko ndeen baaba wari ngaari. Woy, machallah, bon, no innde nde baaba wari ngaari nde ko Danndu Mbeñuga. Danndu Mbeñuga. Danndu Mbeñuga woni inndam, mboɗo jeyaa cuuɗi men no mbirɗaa ni Horkojere. Voilà, donc innde Safraay nde tan ko innde artistique, sabu ina famɗi artiste tan dokko innde muɗum tan directement. Surtout ko e fannu hip hop mo min dilloto. Donc joomum heewi tan jogaade ko second, so ɗum ɗo second name, no mbiyan quoi. Oui, c'est ça, nom artistique. Ko noon tigi, mbele emin mbaawi anndude hol gonɗo Safraay? Voilà, donc Safraay ko artiste, rappeur, baɗɗo démarré dans les années, officiellement tan en 2010, caggal nde heɓi baccalauréat muɗum ari Dakar. Ena puusa, ena puusa, ena puusa haa Allah timmini master muɗum. On saanga tan pellimi hankadi waɗde carrément lancé e nder mouvement hip hop. Donc, de façon résumée, Safraay dal ko artiste, rappeur, almuudo Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, almuudo Ceerno Oumar Ba, mi salminii mo de passage. Donc, voilà, o woni Safaraay. En calminii gorko mbo Mbule Weendu Jeeri, Awgaale Weendu Waala, Beeli Nguddo Ngoore, Malaaɗo Semmbe Yare. Machallah. Holko naatnu ma e naalankaagal? Voilà, bon, naalankaagal kam tout au début, adinoo naatnude minen ham ko comme no ko ɓuri heewde naalankooɓe rek, c'était juste tan fijirde, c'était juste un passe-temps. So show uji mbaɗɗono ram pour min jirwina ram, pour min mbaɗa charmer yimɓe ɓe, mi wasa kam vraiment suuɗde yimɓe pour min mbaɗa charmer sukaaɓe rewɓe. Voilà, donc min garano min kocca micro, min ngulla ɓe poɓɓane. Mais après muɗum, nde dañmi baccalauréat am, ngarmi Dakar mbaɗa jannga. Mbaɗa rutto chaque vacances, et cetera. Parce que déjà, sa woni étudiant, no woodi ko ngannduɗaa hoore ma, eɓe mbiya la ñoos, hein, estudiantine, maanaam won genre caractère révolutionnaire gonɗo e maaɗa quoi, sa woni étudiant. Donc, mbaɗa yahanno Fouta, mbaɗa ara on temps, on saanga ni laawol Linguère ngol suwaa daraade. Min ndewatno ko haa Ndar e haa Podor. Kadi hay sinno ni amin ƴettanno laawol Linguère ngol, ngol gasaano. Parce que tuggan ma tan ɗo tan haa wiyan ma Daara, c'était vraiment la catastrophe. Amin njiyanno, amin mankirten, yimɓe no mankirten noon ndiyam. Sukaaɓe rewɓe walla jinnaaɓe amen ene njibinanno e saritaaji. Donc, ɗiɗo caɗeele fof alaano hay sapeur pompier. Donc, ɗeɗo caɗeele fof tagno vraiment haa muusi ɓerɗe amen tan mbimi dal min mi felliti mbaɗa waɗa lancé e nder hip hop, mais pour waɗde conscientiser, pour findinde exactement population fuutankooɓe. Pour findinde aduna, yimɓe ɓe kadi. Ko duttoɗen seeɗa ko dañgol ma baccalauréat 2010. 10. O, nden gargol ma Dakar, mbele ɗum muusaano? gonnooɗo Fuuta walla, te ina ɗumɗin heen, a jibinaa ko ɗo e nder Sénégal ɗo? Oui, effectivement, mi jibinaa ko ɗo, jibinaami ko Congo, Pointe-Noire. Ngartumi ɗo ko hitaande l'an 2000. Caggal sankaare jinnaaɗo am gorko, mboɗo ñaaganoo ɗum, yo Allah yurmo yaafo, yurmo yaafo dentaagal maayɗo. Tu vois, donc ndeen ngartumi ɗo. Mais après, voilà, déjà hay dara mi mankiraaka, tawmi ko déjà miñi, ɗum ɗo ko baabiraaɓe am tokosɓe fof nan toon, gorgiraaɓe am, machallah, hay dara mi mankiraa. Mbaɗmi enchaîné, mbaɗmi concentré jaŋde nde haa keɓmi baccalauréat, nde woni nde ngarmi ɗo nde. So Allah noon muusi, parce que tout début est difficile, Fuutanke au niveau de Dakar déjà, université. Fuɗɗoode fof no muusi. Ah, fuɗɗoode fof no muusi, voilà. Donc, dépaysage o nan ɗoon, Dakar ko nguurndam goɗɗam, jiidaa e to meɗen Fuuta. Mais alhamdulillah, ko muusi kam ko gorko tan, gorko dekkoro ɗum, mbadduɗen heen tan haa machallah, wonno ɗum wayi. Mbela wonde jimoowo wayna rap? Eɗen nganndi Fuutankooɓe mbayi kono ɓe ɗesaano ɗum ƴettude haa waɗi ɗo tolnii. Wonde rappeur e nder Pulaar, mbela no weeɓi? Weeɓaani, très sincèrement weeɓaani, parce que nde puɗɗotonoomi nde kam, vraiment, j'avais eu pas mal de problèmes en galle amen, parce que minen ko min seɓɓe, déjà mi wi mbiyetee-mi ko Dandu, njettetee-mi ko Mbeñuga. Mbeñuga kam sa nani tan ko Mbeñuga nan, voilà, y a pas de gauche, voilà, donc yimɓe ɓe no mbiya non, ɗum ɗo. Sa fellirami kam tan, déjà Ceerno Oumar Ba kam, machallah, to ɓaggimi ɗo, hay sino ko kano pelluɗa tan won tan ko ndiyam, machallah. Voilà. Bon, c'est ça, hein. Déjà, nde min puɗɗorno nde, c'était vraiment compliqué. Mais après, j'ai su vraiment waɗde capter attention maɓɓe, holno mbaɗirta, parce que toujours no keewmi wiide frère uji am hip hopeur aji ɗi, wondema rappeur tagaanima tulmude, tagaanima simmaade cigarette, tagaanima goɗɗum e goɗɗum. Non, non, déjà, pour mi waɗa convaincre jinnaaɓe am, mi janngano, mboɗo waɗa des résultats extraordinaires, mais mboɗo continue, mboɗo waɗa musique. Mbela aɗa joginoo référence mo njeeɓannoɗaa? Bien sûr. On ko holo? Ba njeeɓanɗo-mi tawi ko to banngal rap pulaar déjà, mboɗo waɗanoo visionné Paco Leñol. Paco Leñol. Franchement, on kam waɗi kam touché, Général Paco Leñol. Ma première fois jooɗaade mboɗo njeeɓmi mo tan, ɗo no ɓeydi kam boost. Mboɗo heɗotonoo kadi parallèlement, kono wayno B.O.B. e rappeur aji woɓɓe, et cetera. Maintenant nak, baɗɗo affaire o tan déclenché, parce que il fut un moment mi yehi noon haa puɗɗimi waɗde découragé nder hip hop he. Mais jaaɗo tan haa waɗi affaire o boosté ko plateau gooto spécial wonnoo, jooɗii mboɗo yeeɓa biyeteeɗo Simon Bisbi Clan. Njiimi système makko no rappiri, parce que min hoore am ɗemngal am no yaawi trop, avec influence congolaise peut-être, yimɓe no heewɓe no janniroo minen ɗum, jibinaaɓe Congo ɓe ɗemɗe muɗumen no njaawi. Mais Simon no njiinom no rappirano, no waɗirano accéléré, no wonde Eminem mboɗo heɗoro ɗum de temps en temps, ɓen kadi ne njaawi ɓeydiiɓe waɗde mi influencé. E haa ɓeydi mi waɗde lancé. Hannde oɗo sahaa ina jeyaa e nder ko mbaɗta ko. Aɗa wayno won ko kaɓotoɗaa e nder rap Sénégal, wonaa tan ɗemngal fulfulde nde. Ah, mi nani aɗa wiya, "Fouta am na rap." Ah, Fouta am na rap, Fouta am na rap. Way ɗum kam mi tampora wiide ɗon, parce que nde min ngari ɗo tout au début déjà, nde min njotti to banndiraaɓe men Jofuɓe, bon, pour waasde waɗde vexé hay gooto déjà, amin mbaɗatno rejeté. Parce que kala to min ngarno e dental tan, so min mbi, "Bon, assalamu aleykum, ñun ay artiste lañu, ñu ngi jugee ba Fouta, te dañoo bëgg a jouer." Nden waaji ɓe ne mbaɗatno minen discrédité. Ɓe mbaɗat mon clash. E ɓe mbaɗa minen clash, way. D'habitude ni ɓe njalanno minen quoi. Donc, du coup, no wonno rappeur aji heewɓe ni, no joginoo complexe daraade ɓe mbiya min ko mi rappeur Fuutanke. Donc, du coup, ko vacances à vacances tan, so ɓe kootino Fuuta, ko toon ɓe ndappanoo. Mais so ɓe ngarino Dakar tan, ɓe naata, ɓe mbaɗa croiser les bras. Min o musidɗam gorko no wiyee Baba Kane, min mbi ɗum yo gas. Addi Fuuta am na rap o. Ko so mi njehino concert, waaji ɓe calano mi monta. E Fuuta am na rap, e Fuuta am na addi ɗum ni. Ko so ɓe calinooma min monta concert, min ngadda CD ji amen, ɓe mbeddo, parce que won animateur gooto, mi suuɗora, wiyetee ko Karim Xurum Hakka, nde tottun min premier CD am, mbimi vraiment ko mi jiɗɗo ɓennine radio, ko mi artiste Fuuta, ko weddi affaire o. O wi kam ko min ko ɗemngal ngal min nanta. Holko mbaɗɗen ɗo? Ah, hannde omo rewa caggal am, machallah. Tokkimi noon, koccumi seeɗa o, mbimi, "Ah, Allah ko moƴƴo." Jooni noon, ɓayde min mbaawano montude, min ngullono Fuuta am na rap, Fuuta am na rap. Fulɓe ɓe noon no kersa noon, no ndoga, no cuuɗo, no mbiya, "Ƴoron ɗon, ƴor ɓee ɗo nan kersini leñol ngol." Haa ñalawma hannde o dañi doole, haa Paul B MC yaltini ɗum, waɗi ɗum clip, haa Wizaby waɗi remporté les 5 millions flop, haa ñalawma hannde peut-être clip mbo cakkirimi yaltude debbo o, nana ƴetta le meilleur clip pendant les top 10, Afrique. Ngarten jooni, ngarten jooni. Ouais. A yaltiniima en, ngare debbo o. Kono ngarten koye jooni journal rappé. Yinde ɗum ko Mauritanie. Sénégal, c'est une première fois, oui, yen suka no waɗa ɗum ko aan. Oui, effectivement. E ɗum fof comme no mbimami ni, min mission déjà e nder hip hop. Wonaa goɗɗum, mais ko findinde leñol ngol, ko rokkude information. Te sa nani Hip hop, sa waɗi ɗum traduire déjà ko la connaissance mouvante. Maanaam ko ganndal jahongal. Donc, ko ganndal ngal ngannduɗaa hoore ma, aan so tawi a woni acteur, hip hopeur, ko ɗum poɗɗa waɗde transmettre. Wonaa à la base yimde ga, walla welnude ga, walla yahde nokkuuji jooɗi, et cetera, ene holla nguurndam ɗam ngannduɗaa hoore ma a wuuraani ɗam. C'est bon waɗde ɗum parce que ko fun, entertainment, ne jeyaa heen showbiz, mais la base du hip hop déjà, c'est la communication, c'est l'information. Raison pour laquelle jooɗiimi à un certain moment, mbimi, ah, holno mbaawmi wallirde leñol am, ɓeen ɓe ngalaa accès kamɓe fof e radioji ɗi, ɓe ngalaa accès kamɓe fof e téléji ɗi. Alhamdulillah, ñalawma hannde Piindi TV kam ari, ne yeeɓe partout, ne capte par internet. Mais avant cela, mbimi, comment je vais communiquer? Fat mi waɗa journal rappé, hankkadi yontere fof, mi ƴetta information ko kewi e leydi he, e ko kewi caggal leydi o. Mi rokka ɗum banndiraaɓe ɓe. Aɗa hebli ngam waɗande min journal ko kewi ko. Journal rappé. Oui, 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 bon, hannde si, mboɗo, yimɓe ne mboɗo ɗum, ha, no, ma en ƴettu journée spéciale mo ngannduɗaa ma ko journal mbaɗten préparé. Voilà, bon, acteur comme artiste, hip hopeur, c'est celui qui doit suivre l'information au jour au jour. L'information ñalawma hannde o kam, ko coronavirus, ɗum woni ko haalte. Eɗen ngonno dans un homme d'autre. Mbela aɗa jogii heen darnde nde ngannduɗaa ngam humpitde yimɓe ɓe oɗo ñabbu bonɗo, mboros bonɗo ari? En njii Sénégal kam nano ɓeydi, hay ko ɓooyaani fof wonde nanɗen ɗum. Kono hol darnde mon heen? Bien sûr, ko waɗde sensibiliser tan comme avant, nde Ebola arno ɗo nde, ko minen ngadi daraade, min mbaɗi sensibiliser. Nde réconciliation hakkunde président Macky Sall no wonde ɗum ɗo Masalikul Jinan, ko minen dari, min mbaɗi heen sensibiliser. Goɗɗum e goɗɗum en mbaɗa sensibiliser. Donc, ñalawma hannde o coronavirus, nous sommes toujours dans cette optique, wiide yimɓe ɓe yo ɓe ƴettu les dispositions, yo mbaɗ utiliser des gels de main. Kadi min kaaɗaani ɗoon, amin mbaɗa sensibiliser ko faati environnement, mbuusuuji gonɗi e weddeeɗi ɗi, parce qu'un sachet prend 100 ans haade mum waɗde détérioré, e fannuuji goɗɗi e goɗɗi e goɗɗi yimɓe ɓe nani heen. Donc, la mission du hip-hopeur, artiste rappeur, mo ngannduɗaa hoore ma daraaki darnde findinde yimɓe ɓe e rokkude information, c'est pas un rappeur, je suis désolé. Il est là juste pour peut-être weltinde quelques petits ɗum ɗooji makko, affaire aji ɗum personnel. Ngarten jooni jooni ko ndewmi Takil mbatten. Ko 8 mars 1917, 8 mars 2020. Aɗa yaltini clip mo ngannduɗaa aduna fof nana haala. Safraay, safraay, addu safraay, safraay. Ouais. Ɗum kabaaru ɗum, holto woni? Bon, eyyi, bon, le 8 mars déjà, ko mboɗo heɗo Coumba Gawlo Seck. Mboɗo yiɗi kadi heɗaade son uji ɗi ngannduɗaa hoore ma instrument uji traditionnel, kono wayno hoddu en, kono wayno kora en, ɗum ne wela mi naturellement, so mi heɗo ɗum mboɗo waɗa sentir hooram. Keɗinoomi noon Coumba Gawlo Seck, son makko mo wonno Minia Mbawo. Sahaa fof nde keɗimi ɗum vraiment, des fois mi yahat haa mi woya, ɓanndam ndu fof, voilà, j'ai la chair de poule, quoi. À un certain moment, mbimi, mais attends, oɗo son, il faut mi liggito ɗum kadi. Mi jaarno debbo, parce que en majjaani rôle mo debbo joué. Debbo woni ɓuuɓri, eyyi, woni naange. Woni naange, woni ɓuuɓri, woni keccol, xam nga, woni uurol, woni fof. Bon, mbimi min kadi mi ƴeewa suude kuɗol am e timtimol, mi winndana debbo jimol. Ko noon ɗum yaari, mbinndumi. Bon, toujours mboɗo heewi wiide so mboɗo winnda kam, mi anndaa tawi ko mi winndata walla ko goɗɗum winndata, mbayranmi tan ko nde ɓittumi kuɗol. Mbinndumi ɗum, min mbaɗi enregistré haa rokki. Caggal nde mbaɗta nde clip o, mbela ne jogii yimɓe ɓe ngannduɗaa ko jagguɓe heen? Sabu mi yii e nder clip o, ngannduɗaa ko debbo jontaaɗo, Miss Sénégal, Fatimata Gueye, Miss Fatimata Gueye, machallah, oui. Mi yii heen kadi no woɓɓe, woɓɓe, woɓɓe. Clip o no waɗi ko haalta ko heewi. Mbela ina weeɓnoo? Non, non, weeɓaani, très sincèrement. Parce que oɗo clip kam, ko manki e million ko, ko seeɗa. Ko min peri oɗo vidéo. Wallahi billahi taala. Te ko ɓuri heewde e clipaaji, maximum, bon, ko ɓuri won heen, 150 000, 200 000, 300, et cetera. Mais ce clip, très sincèrement parler, ko heddi e million ko, ko seeɗa. Qu'on a vraiment mis la qualité, te yeddi colɗo ko mos, jeeɓɗo fof no anndi la qualité qui a été mis. Mbela jogii yimɓe waɗɓe heen financement? Si, ko maire gooto kañum jaggani minen heen, woni Madame Ba, Mbaru Ba. Nde min njotti vraiment, min tintini mo projet mo min njahata o, ɓayde ko debbo, kadi ko artiste reconnu internationalement, parce que tableau ji o waɗata peintre, nde o yii ɗum nde, o wii min kadi mami jaggu heen. E caggal makko kadi, y a quand même certains yimɓe kadi ɓe min njotti, vraiment, kañum kadi mbaɗi leur participation. Mais kam vraiment, ko mi ɗaminoo ko, e no mi ɗaminiri ni, so Allah mi keɓiraani noon, sabu ene famɗi kam demal dartooɗo tout le temps e téléji e radio no wiya ko mi katante, ko mi pullo, ko mi ballo leñol, mbo min puggaani, sali udditde minen. Hay gooto? No woodi 100 e neɗɗo nan ɗo, gila e des directeurs généraux walla woɓɓe, woɓɓe, min njehi, min konki, Joomum en ngudditaani minen. Te malheureusement ko ɓeen njooɗoroo e téléji ɗi, eɗen mbiya min ko leñol fulɓe, c'est ceci, c'est cela, donc qu'ils arrêtent. Min, je suis un maîtrisard, mboɗo waawno waɗoyde politique walla mi waɗoya goɗɗum goɗɗum. Giƴiraaɓe am jooɗiiɓe Assemblée nationale, ɓe ɓuraani kam. Te finde mum, il y a certaines personnes yiɗɓe pour mi waɗa joomum rejoindre. Mais j'ai opté pour faire le hip hop. Donc, so a yii vraiment neɗɗo ena waɗa on représenté, ena daro noon, ena adda kadi des choses, waɗoyde conscientiser, ena moƴƴi yimɓe ɓe vraiment ngara njaggana joomum en junngo, yo ɓe njaggan artiste aji, rappeur aji ɗi. Nous sommes pas des vulgaires. Minen fof kala mo njiiɗa jogii diplôme mum, no jogii liggey mum mo liggoro à part. Mi finaani tan mboɗo yaha studio, mbo jogii propre liggey am mbo liggotoomi. Chaque fin du mois mi yaha mi yomno. Mais kadi kono wayno vidéo, kono wayno ɗum ɗo, ça demande une certaine logistique, ça demande un certain appui. Te vraiment ene sohla banndiraaɓe ɓe njeccito yimɓe, ngara njaggan yimɓe, mbaɗa yimɓe booster. Parce que après tout, min mbaɗaani pour minen, min mbaɗanta ɗum ko pour ɗemngal pulaar ngal. So on debbo ñalawma hannde, en moins de 5 jours, nous sommes presque à 7000 vues. Ça fait un peu le tour du monde, mboɗo nodde de partout, alhamdulillah. Mais j'aurais préféré ko autorité ji haalpulaar en, banndiraaɓe haal, mi yaaraani ƴeewoyde ɓe en tant que des autorités walla des politiciens, mais mbuuɗu maɓɓe ni mi sohlaani, mais yo ɓe mbaɗe recevoir vraiment, ɓe nganndin ma, amin caggal ma, on te soutient, nous aimons ce que tu fais, ɗum ça fait vraiment chaud au cœur. Hannde mi invite ɗen ɗo ko suka jimoowo. Sa invité jimoowo no foti fof, yeeɓooɓe kadi ma ko mbeltori, paama tigi ko jimoowo noddaɗo. Noon bisimilla, wooda ko ndokkuɗa yeeɓooɓe émission Holi Aan. D'accord. Bon, jooni yeeɓooɓe e nder émission Holi Aan, est-ce que en mbaɗantaɓe tan alphabet ji? Sa welaama. Jooni ko ni mbaɗten. Jooni a rokkanam alphabet de A jusqu'à Z, alphabet mo ngadduɗa fof mi rappa ɗum haa laaɓa. A pari? Njinnoomi. Eyi. Ko jimɗi ma ɗi, kala heen ngol ngannduɗaa, emin nganndi fof alaa ko wonaa ɓataake. Cuɓoɗaa heen gooto, ndokkaa ɓe. Mi suɓa heen gooto, mi totta ɓe. D'accord. Alaa, mi waawaa mi endat, goonga ni hip hop entat, ko onon kaalata safaraay holto yaɓat, sikki alaa noon hip hop wonaa na fige ko yoɓat, mi finaani tan hannde kemmi. Ɓataake bon, Birom Boub Jolfo wiyatno saf, photo je mom, public jam, public salam, gila e Fatou Thie e Mamma. Ngol weeɓaani, ngol wi ko kak, photo je man. Mine mon, gila e gaay jongule ne ñoo ko bok. Mine mon, gila gili mbiyon kam tello, il faut que puɗɗitoɗa haa hoore bowal ndaronɗa geleeje Birom. Ɗum saabi jolfuɓe mbi pël bi amul nek je biiram. Koye mon ƴogatmi, koye mon jaratmi, koye mon jiyatmi, koye mon nanatmi. So ɗo ngannduno to keɗon ɗon mi, so ɗo ngannduno ko mbaɗoton mi. Tinno mi ñaagi, woto jaggiram e star, giɗo so mi telɓi, woto ec wiyam pastar. Ma mi raddu mbelama ma ha 4 heures du matin, kono mi rokkata mo mukk lyrics uji enfantin. Safray ko aade tan, ko ɓakkere safata. Mi huwata biscrème, no Fanta mi sofata. Ngarmi koye juuɗe mon, ubbatami ko juuɗe mon. Hannde so mi towi, tambi kam ko juuɗe mon. Ƴeew ɗe kaaje ɗe, ɗe ƴattooje mbayɗi hannde ngonti kelle. Ko mino seedeji mum beddeteno walla nannge kelle. Gumim ko les mbaɗa laade mouve, mbaɗa yaare heen. Merci. Hay sino woni. Merci beaucoup. Merci, merci beaucoup. Vraiment, yeeɓooɓe Piindi TV, ɓe njogiima kadi ne mbelamma. Kono ngarten jooni koye naamnal kaangaaɗo. Holko addi ɗum? Eyyi, naamndal kaangaaɗo déjà addi ɗum tan ko waɗde inspiré tan e rappeur e hip-hopeur, parce que à la base artiste kam rappeur, so neɗɗo yii ɗum tan ene heewi waɗde ɗum qualifié comme no genre kaangaaɗo mbo ƴoƴaani quoi. Ne heewi waɗeede automatiquement classifié. Ko ɗum woni ko tuubaako wiyata des stéréotypes, des clichés. Mais or que oɗo kaangaaɗo mo hip-hopeur o, ko kañum daroto to 100 neɗɗo suusa daraade, ene waɗa dénoncé. Eyi, bon, ko ɗum addi ɗum. E kadi so tawi en naati kadi to banngal Maarifatu Billaahi, déjà, no mbima ko mi almuudo Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, déjà won maqaama mo jottotoɗa, won ko kaalata. Ɗum kam ko yitere tatoɓere faamor ɗum, ko nofuru tatoɓuru faamor ɗum. So ɗum alaa tan, sa haali tan, mbo faamaani o, ma wiye oɗo ka kaangaaɗo, walla ka keefeero. Tawi Allah mum no seedi ko kaalata ko hankadi, a yettiima e maqaama biyeteeɗo Nasiril Haqqi bil Haqqi. Goonga e dow goonga. Aɗa no woodi goonga. Mais e nder Salatul Fatiha mo mbirɗen o, en mbi Nasiril Haqqi bil Haqqi, maanaam goonga e dow goonga. Mbete goonga oɗo wonaa goonga, ko tagi goonga fawi e dow goonga o kadi. Ko tagi waɗi goongaaji ɗiɗi, et pourtant ko goonga gooto woodi wonaa. Aɗa ɗon kadi so tawi mi naatoyi ɗon tan, ma jiiɓ haqqillaaji, ma mbiya oɗo ko kaangaaɗo. Donc ɗum addi un peu inspiration, naamndal kaangaaɗo quoi. Yeah. Ɗum noon wonni min mbelamma no feewi. Ko wonaa ko ɗum kadi ni, mbele a meeɗi invité tan e dente mawɗe wayno ɗo yimiyankooɓe kawrata, mbiyen jooni wayna salle uji comme Grand Théâtre walla Sorano e ko wayi noon? Oui, inchallah ni le 27 oɗo mbo paaɗen, eɗen paya Grand Théâtre. Mi joui kadi vraiment scène uji mawɗi ko Fouta woni peut-être to manque mi rannaade haa wuro wuro, peut-être que mi dañaani won heen contact uji, te inchallah amin liggo heen pour min njippitoyo toon, parce que Dakar ɗo ɓurmi formude hooram. Parce que 2015 ko nden mbaɗmi lancé carrément, kadi won waɗɓe mi récupéré liggi. Mbaɗi travaillé potentiel gonɗo yam. Mi joui Chauve Dieu, Chauve Dieu hay gooto majjaani woni concert hip hop ɓurɗo mawnude e nder Sénégal. Min joui au niveau de Meloman Power. Min joui au niveau de Guédiawaye Baye Rap, PA Show. Mi joui Sorano. Wona goo, wona ɗiɗi. Mi joui Grand Théâtre, mo ɗum rutto Grand Théâtre, ɗum ɗo oɗo mbo paaɗen inchallah. E affaire uji goɗɗi e goɗɗi. Mais ham na famɗi ran to joui mi ran dental mo ganduɗa hoore ma ɗum ko dental fulɓe. Kañum en mbaɗi événement uji muɗumen tan. Dente goɗɗe tan. E ko dente goɗɗe, dente jolfuɓe. Concert aji am kewɗi so mbaɗi ha ko Ndiaga Ndiaye uji jolfuɓe, karuji jolfuɓe jeera. No weli, mais welani kadi, ɓuri welde ko sa yeccirima nana mbimi mbimami en. Adi e bandiraɓe ma fulɓe, adi e bandiraɓe ma haalpulareɓe. Donc du coup, kamɓe fof vraiment mboɗo nodda ɓe. Noon ɗo invitation gooto ambassade France yeehi ɗum wattindaki wadde yo fulɓe ngar. Eyyi. Ɗum holko saabi ɗum yeehi ha ɓooyi tan? E si, si, effectivement, effectivement. Bon, ko Institut français ɗum wonno déjà, won collectif mo mbaɗmi signé, woni Je Rappe, Je Pense, Elou Kane waɗi ɗum e Yann, Mémoire Collective Vive. Amin jaltini album gooto, album o noon min kaalata tan koye Afrique. Holno ɓamtirten Afrique e holko woni caɗeele Afrique. Album baɗɗo intéressant. Ambassade France yi ɗum, ɓe ƴetti, ɓe mbaɗi récupéré projet o, ɓe mbaɗi minen concert Institut français. Mais malheureusement, dernier moment, ko ɗon njanmi. Et puis bon, mbaɗmi hospitalisé. Bon, hoddiro Allah, e voilà, so fotano wonde tan, peut-être mi fotano taweede, mais heddiɓe ɓe, ɓe joué. Ngol ɗo noon kadi, Institut français ɓeydim jogaade amen hoolaare, eɓe nawa minen kadi Grand Théâtre. Et j'espère que ngol ɗo kam mi fawgata, hein. Bandiraɓe mbaɗo men duwaw, hein. Koɗna en duwaw. Kadi ne mbela won meeɗi tan yaltude leydi ndi ngam tawa ko ɗum ɗo nawruma, ko cuɓiɗa ko yimde, jaltuɗa leydi ndi? Hip hop, non, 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 mi meeɗa yaltude hen leydi ndi pour waɗede ɗum représenté. En tout cas, ko ɗum woni objectif am. E mboɗo yenana bandiraɓe men fulɓe fof waɗɓe ɗo scotché no jogiiɓe multi connexion, wawɓe wallude yimɓe ha no jaltinda leydi ndi. Parce que ene hersini quoi, ko gacce, le fait que jolfuɓe ganduɗa hoore ma waɗɓe fuɗɗiɓe juste 2 mois, 3 mois, bandiraɓe muɗumen ne ƴetta ɗum no nawa ɗum e première partie ji Youssou Ndour en un peu partout no jo. Tawi Allah no wiyere wallahi ko mbatta ko feccere fesirande jomum, jomum en mbindani ɗum walla tampani ɗum. Et puis ko bandiraɓe fulɓe kamɓe tan ngoni caggal leydi, kamɓe ngoni un peu partout, mais malheureusement festival uji muɗumen, a noddetake hen, a yiyetake hen. Et puis, bon, peut-être maro yontan tan, mais j'en suis sûr et certain que peut-être à travers oɗo émission ma wood woɗɓe minen contacté pour qu'on essaie de sortir, parce que c'est ça, ko yaltude wadde exporté. Leydi walla radio ɗum ɗo. Aɗa yaha hen e kala saaha, ko wattidi ko won chaîne télé goto mo jimami, oɗon ngoni fodde nayo. Beele ne heewi ko mbatta ɗum? Eyyi, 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 télé ji ɗi kam mbaɗa yaha toon, machallah. Africa 7 en, TFM en, et cetera, tout, tout, mbaɗa heewi rewde toon. Mais c'est juste de façon passagère, comme genre uji freestyle, quoi. Ko woni ko nawren. Parce que à part projet jam personnel, no woodi projet ji goɗɗi ɗi ganduɗa hoore ma, peut-être jomum en ene mbaɗa mi hen sollicité, mbaɗa yaha hen, mboɗo joué hen, te vraiment no waɗa impact. Mais ɓen fof c'est bon, c'est bien beau, mais neɗɗo toujours hirande ko leñol muɗum. Yeah, min le fait que jolfo yo walla sarahulle, astafurlah, walla goɗɗo e goɗɗo yoɓen plus de 500 000 francs, min ko pullo yoɓorami 10 francs, mi yaha mi joue ɗum avec le plaisir. C'est ce dont nous avons vraiment, Wonko vraiment, jimi hen, vraiment besoin. Mo ganduɗa en calmini MD Khosa. E woɓɓe ne mbiya, humani no sohlu ma. Ko an sali yaade walla holko woni? Oui, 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 parce que journal rappé o kam, alhamdulillah, o ƴetti doole ɗe gandanɗa hoore ma, et puis information, humani quand même ha ngaka. O sohli kam, o yiɗi min gollodira, mais mbimi ko mboɗo muñi seeɗa. Way maro mboɗo fadi peut-être Pindi TV sohla mi, mi watta journal ga mboɗo représenté journal rappé walla ɗum ɗo. Merci, bisimilla. Voilà, inchallah, voilà. Mais mboɗo muñi seeɗa, wona kanko goto, wona human tan, no woodi ɗum ɗoji mawɓe wonɓe ɗo, dogoɓe caggal am ena ngara, ar, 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 surtout avec oɗo sortie, et cetera. Mais jimmi ko fuɗɗiɗade pullo d'abord, hami para. Après, hami ƴeewa ce que ça va donner, quoi. Beele a wona goto e golle ɗe, parce que an ko golle ma, hoore ma, so wona woɓɓe Amérique ji, Français ji, ɓen tan gondata, hedde ɓe a wontata e mumen. Ɗum, yani mboɗo wonda e Yeah. Non, mboɗo wonda e yimɓe ɓe fof. Min e Baba Kana mi certata, min e Djibril Diaw mi certata, te minen ngoni Fouta Pulaar Hip Hop. Pakko leñol, pakko leñol. Advice. Pakko leñol, non, advice ko sa advice yiɗa jokkodir hay goto advice. Advice, mi sikku mi winndino mo message ñanden ɓooyɗo, mais bon, il avait zappé, o rokkaani importance mum. O ari kadi haa Dakar, concert makko au niveau de 6S ɗo. Il m'a pas fait signe, te na famɗi kam garo Dakar tawi nanaani Safaray. Bon, il n'est pas intéressé, il préfère faire ses propres choses. Machallah nak, ko waɗata ko vraiment c'est extraordinaire, c'est nickel. Mbiɗo waawa rap fof haali ko weli, ko weli ɓernde muɗum. Machallah. Bon, mi anndaa o yii kam, o yiyaani kam. Non, o yii, mais bon, peut-être que xam nga ko sar min ndettaaki ɗo. En tout cas, amin tarbino les koyɗe makko. Voilà, mais par contre, les grands waaɓe hono Abda MC. Abda, Abda kam, way, non, Abda clip am ko heccitaade, heccanki yalti. Mais heccanki ko kanko hocci téléphone makko, o noddi kam, windi kam message Facebook, totti kam numéro mum téléphone. Non, attends, non, non, Abda, vraiment, min nde waɗi ɗum de, min nde waɗi ɗum de, j'ai failli pleurer, quoi. Ɗum tagi naane mbaɗɗa kam présenté miñi horan, mi waɗi sentir une certaine vibration, quoi. Bon, caggal muɗum Yero Gaynako, kañum kadi o waɗi participer journal am rappé. Yero Gaynako Mauritanie, journal am rappé ɓennuɗo ko minen mbaddi ɗum, ƴetti ampleur. E mboɗon jokkondiri e artiste aji ɗi seeɗa seeɗa, et cetera. Alhamdulillah. Holko mbiyata hono ma en, par ce que hojomaaji men ko kuuɓi. Ok. Hono ma en yimooɓe, hol ɓataake mbo tottata ɓe? Ok. So ɗum yawti noon, ina waɗi ko fatma ɗo bannge goɗɗo. D'accord. Eyyi, hono men, mbiyatmi ɓen toujours tan ko yo ɓe njanngu. Jaŋde rek. Diɗɗal ma, aɗa jogii diɗɗal ngal ngannduɗaa kadi ko gardiiɗo diɗɗal ngal, kala jiɗɗo mo heɓde à chaque fois ko heen heɓat ma? Oui, oui, yep, si, si, par ce que ko Makas kañum ardi ɗum, Mamadou Kalidou Sall. Déjà, kala jiɗɗo heɓde minen, sa waɗi mo contacter tan directement, tan a waɗa mo joindre. Kono hay numéro makko no waawi? Numéro makko si, so woni 77 709 99 65. 709 99 65, numéro ɗum noon. Ɓataake ma fayidini, ngarten jooni. Hoddu walla ñaañoolu, walla ko ɗum ma welata? Ah, hoddu. Wutte mawɗo, grand boubou walla costume? Grand boubou. Ouais. Maaro walla maafe? Maafe. Fouta walla Dakar? Fouta. Lamb walla? Lamb. Film walla théâtre? Film. Télé walla radio? Télé. Merci. Ouais. Kono ɗum noon, Allah jaaraama, on jaaraama, yeeɓiyankooɓe émission Holmo Woni Aan. Ok. En paami ko gorko mbo Gelleeji Birom, walla mbiyen Wuro Bida Saare Laamu, walla mbiya Jamɗe Sule Njaay, walla mbiya Daara Koli, woni Safraay, on wonno koɗo men. Kala ko ooñi heen noon, wonaano sago. Min njinnoo ko yo feew. Kono ko tonngoode men 46. Toon to karallaagal ngal heɓno toon ko Samba Diop wondude e Thiat Walo. Allah jaaraama, on jaaraama, yeeɓiyankooɓe. Merci beaucoup. Jaaraama.